Je marche conscient, je marche confiant, fier de ma peau et de mon teint, et ça me traite d'hautain. À la fois, c'est con et chiant. Haray hannde eɗen Casino Paris ɗo, hiɗen wondi ɗo noon e yeeso annda hoore ma, haray o yiimo ko men feƴƴunoo ka Panaf. Paykun meɗen, firnukun, jooma hakkil, jooma ganndal, yuɓɓoowo binndi, gimɗoowo, woni ko ɓe innata kon slameur. Monsieur le slameur, a salminaama. On jaaraama de, nala ton, yon e jam. On hewti français e jam. Men hewti e français. Italien ɓe ɓen ɓe fof ɓe e jam. Italien ɓe meɗen e jam. O te e jam kadi. Ami, awa, ala, yo Allah newnu. Mais yiima prestation ma on ka Panaf, une excellente prestation. Merci. Ɓe notiima, haa hannde kadi ɓe invitima ɗo. Ko honɗun e sensation wonan ma? Franchement, ko sensation de weltanagol hoore mum, ɗum woni haala français, fierté njano. Ok. Parce que si mi ndaari ka mi wi ɗon, e mi ndaari ka mi woni ɗo hannde, mi ndaari ka mi faala ton yawgol kadi, mi tawa e, il me reste beaucoup de chemin à faire, mais mi ndaara mi waɗi kadi chemin buy quoi. A waɗi chemin buy. Tout à fait. Hiɗa weltori ka fewndiɗaa ɗo nii nii? Moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa wonaa seeɗa. Miɗo weltani Allah, miɗo weltani hoore am, miɗo weltani wonɓe lan ɓen wallitagol kadi. Monsieur le slameur, si tawno hara an a waɗaano o poésie ɗo, a wonaano poète, ko honɗun e métier ma, honɗun e golle waɗaynoɗaa, tamƴiniɗaa? Journaliste, hein. Mi wonayno journaliste jo forcément. Déjà que ko mi slameur jo, ko mi acteur jo kadi, donc moi min domaine an on ko minnata ko tout ce qui est, kala ko woni e haala, hara ko haalugol no labira ma no moƴƴiri, ma haalugol fii feppingol, ko ɗum ɗo wonayno métier an ɗen, ah. Ɗo eɗen waynondirde, min mi weltano ma saay ko jonɗaa lan kon. Hiɗa waawi ɓe waɗande dédicace goɗɗum. Kadi mi accana toon vidéo prestation makko on, yi on. Hannde, ɗum ɗo ko mi holta on kon, ko innugol on mo bee kala ka fokkitoo yo gomɗin tun hoore mum. Ɓay oɗo, min fotti ka Panaf, mi yii golle makko ɗen. Hannde kadi o yiya ɗo kadi prestation makko on, mi yaltanan toon vidéo. Hiɗa waawi ɓe waɗande tun ɗon daɓɓun to so kunni. Je marche conscient, je marche confiant, fier de ma peau et de mon teint, et ça me traite d'hautain. À la fois, c'est con et chiant. Min mi haali ɗon ko yuɓɓayɓe gimɗi. Hara min weltanike ma, min jarnii ma, meɗen weltor ma. Onon kadi on jaaraama boy. Merci beaucoup. Remen tun, Allah sankay en e yeeso, si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi.